Assalamu aleykum wa rahmatullah. On calminaama, on njuuraama, on ñaagaama duwaawu, on ñaagaama yaafuya, on neldaama duwaawu, on njaafaama to bannge men ga. Weltaare ɓiɓɓe fulɓe, anndu diine maaɗa, fedde heblo sukaaɓe Afrik. E denndaangal pelle men WhatsApp haa to daande men jogori haa ɗoyta. On ñaaganaama Allah moƴƴere, on ñaagaama nde ñaagontuɗon en Allah moƴƴere. Yo Allah waɗan en moƴƴere aduna e laahara, enen e denndaangal banndiraaɓe juulɓe fof. Sikki alaa en heedi to kaɓirɗe to, haa mbaawen nande ko haaltee ko to bannge hello YouTube, Saydou Abou Ba. Denndaangal jeewte batteeɗe e weltaare ɓiɓɓe fulɓe, so tawii a yiɗii heɗaade ɗum no haaniri ni, so a naatii hello YouTube a waɗii Weltaare TV, ma heɗo ɗum no njiɗirɗaa ni. On waɗa heen golle jooɗɗe, maantiniiɗe. Yo Allah yoɓ mo moƴƴere, inchallah. Sikki alaa so oɗo sahaa heedi, haqqillaaji men ene keeɗo ko mbiyeten jolngo miijooji, walla mbiyen toɓɓere ngaanuma. Moni kala noon ko dimo e miijo muɗum. Sikki alaa toɓɓere men ngaanuma hannde ko ni sifori ko suka gorko gooto. Cuɓiima waasde haalde ɗo jeyaa ɗo, wuro ngo e leydi ndi, ko e reedu Fuuta kam o jeyaa. Omo resondiri e cuddiiɗo makko. Ɓe puɗɗiima dajjude sukaaɓe. Eɓe mbeldi haa ko ɗoon waawi haaɗde. Kanko noon, Allah waɗi mo tan ko e nder reedu Fuuta he o jooɗii. Ko demoowo, omo dawa, omo arta, omo daña noon e ndema makko he, machallah, ko ndema njolka jooni ka. Omo daña, galle makko ene wuuri nguurndam mbelɗam. Haa waɗi sahaa gooto o dañi laawol to teeru leydi maɓɓe to. O yehi to teeru leydi maɓɓe to, so haaju nawnoo mo toon, walla so nawde e yeeweede njeeygu makko nawnoo mo toon, Allah waɗi o yiyndiri toon e suka debbo gooto. On ɗon suka debbo ko liggotooɗo, ko joom jawdi. Ko liggotooɗo tan kam, ene jogii galle muɗum, mo jeyani hoore muɗum, ene jogii oto muɗum. Allah waɗi o yiyndiri e on suka debbo, ɓe njeewtidi, Allah waɗi gilli naati hakkunde maɓɓe. On suka debbo, o humani on ɗon suka debbo. Kanko on ɗon gorko o. Suka debbo o no jogii galle mum. Fof ene jogii. Wi kanum ne ndaara tan maccuɗo Allah. O wi kanko ne ko Fuuta o woni. Ko tampoowo to Fuuta to, omo yiɗi sahaa fof tan o ara Nuwaasot ga fooftaade. Debbo o wi alaa caɗeele, so tawii a arii tan ɗo a fooftoto. Ko njiɗɗaa fof ko ɗum waɗte, aɗa ñaama, aɗa haara, aɗa leloo ɗo ɗaati. Ngonaa ɗo ko Allah haaji, so a yiɗi koota, ɓe kaalden ngonɗon yeeso, ɓe kawri heen. O woni toon ko Allah haaji, o arti. Ndeen o arti to wuro maɓɓe ga heen nani, debbo makko mo resno o, o haalani ɗum noon wonde kanko de o dañi debbo to teeru to. O haalani mo no yaari ni haa laaɓi. Ndeke ko o haalani debbo o ko, debbo o ɗo woni ɗo koko heewi, sallallahu alayhi wa sallam. Debbo o koko mettini haa ɗoon waawi haaɗde. Hay dara wiyaani mo, wiyaani mo moƴƴi, wiyaani mo safi, wiyaani mo uuri. Ndeen o haalni debbo o, o gayni tan, debbo o tan ñoŋti yehi. Yehi soodoy butel muɗum acide addi. O tinaani kanko gorko o. Yetti tan, wooɓi e acide he. Acide ne wuli, ne haaɗi. A waawaa yarde heen ko heewi. Wooɓi tan ooli. Yimɓe ndiirani ɗum tan tawi ne fetto ne harlo. Yari acide, wi kanum kay ne warto. Wi ɓaado dañi debbo goɗɗo koko wartoto. Banndiraaɓe sehilaaɓe musidɓe tedduɓe. Ɗum est-ce que ne jari heen? E uy, uy, uy tan ɓe ndondi debbo. Ɓe mberli ɗum e oto. Ɓe nawi ɗum to safrirdu ɗo. Ɓe mbi ɓe yo ɓe ɓennin mi wuro mawngo wongo yeeso maɓɓe ngo. Ɓe ɓenni toon, ɓe mbi yo ɓe ɓennin ɓe capital. Ɓe ɓennina debbo o capital. Kanko joom galle o noon, omo jogii bandiiko debbo, mo jiidi yumma e baaba. Ene resa woni ko capital to, kanum en ene nguuri nguurndam mbelɗam. E ɓe nawi mo hôpital, o waɗana ko waɗanteno, Allah waɗi o seɓori seeɗa. Kono noon ɓe mbi saha subaka fof yo ar o safro. Ɓe ndondi mo, ɓe nawi mo to galle banum debbo gorko to, ɓe mbaɗi mo toon. Ndeen o addaama toon, banndiraaɗo debbo o ndaarani mo ni. Hay so o wi yo hemnu ɗum ndiyam, hemnata mo. Ene felo tan, ene hombo, ene ɓiiña mo, ene ñoha mo, ene malla mo. Ndaarani mo tan, wattani e makko haqqille, toppitaaki mo. Kanko debbo mo gorko o humanno gonɗo teeru o, to gorko o ɗamini wiide ne foftoyo to. O nani noon nawli ko o addama ɗon sellani. O namdi, o namdi, haw andi galle bandira debbo gorko o, o huɓɓi oto makko, o yehi ha toon salminde nawli ko o. O ari o tawi on no woniri ɗo ni fewani. Wona gonal pewngal woni ɗon. O wi debbo o noon, ɗo no gonirɗa ɗo ni min vraiment fewnitaki min no mbaɗa ni. Mo sellani wona ni foti waɗirede. Mo waɗa tan e nokkuyel ɗo ganduɗa wona hay suudu moƴƴuru o waɗa. Koye lobbudu tan o wertana leeso, omo leli ɗon no lelori ni fewani. Kanko debbo o nawli ko nden o yiiri hono noon. O wi min noon ɓuranimi ko garami nawma gallam. Toon sa nayimo toon, gonal moƴƴal gonata toon. Kedde haala ka no moƴƴi. Kanko debbo nawlidiraɗo e debbo jarɗo acide o. O rondi debbo o, o waɗi e oto makko, o nawi ɗum galle makko, o hokki ɗum suudu ma jeeɓa. Fof ne nder to, tarodde ne nder to, ko sohli fof nan nder to. O wertani ɗum ha feewi, o fewnan ɗum ñamde wonde fayida ñaami, o moƴƴi e muɗum moƴƴere ha ɗon wawi haalde. Kadi so fini subaka ene yaha safroyade, o huɓɓa oto makko, o jolna ɗum hen, o nawa ɗum ha toon, o safra ɗum ha safro, ha gayna, o jolna ɗum e oto makko, o artira ɗo galle makko ɗo. Debbo o woni ɗon ha dañi jaam. Ha dañi jaam, ha seɓori, ha haqqille mum arti. Bandiraɓe sehilaɓe, musidɓe tedduɓe, o itti chauffeur makko kadi o wadde e oto, o wi yo on yo nawtumo ha Fouta. On jolni debbo o, artiri ɗum ha Fouta, gorko o kanum yahano safroyde mo, o yaaduno tan koye bandiraɓe makko wonɓe. E bandiraɓe sehilaɓe, musidɓe tedduɓe, ko ɗo haala ka woni. Oɗo debbo mo gorko mum wi nawliri, tan fooɗi butel mum acide yari. Mbate so tawi o yarino acide o maayi, mbate kiram ɗam jari walla jarani? Mbate ɗam ɗo kiram, mbate so tawi kanko o maayino, tawi o hiranno ko oye debbo e gorko makko, mbate oye debbo ɓurata nemade e gorko he walla ala? Mbate ɗum ko feere walla wona feere? Mbate debbo ene foti hirde gorko nawliri ha ene warto? Mbate ɗum ene foti walla fotani? So tawi ene jaabe ko onon jaaboto. Mbate oɗo gorko no waɗi ni? Aɗa jogui joom suudu maɗa to wuuro mon ga. Wiide ne yahana ƴeewoya joom suudu teeru pour ne foftoyo toon. Mbate ɗum ene foti wonde walla fotani wonde? Sene jaabe ko onon jaaboto. Oɗo bandiraɗo debbo, ƴeeke ari, jippimama, sellani. Mbate aɗa foti néglige ɗum, aɗa foti toppitade ɗum walla a fotani toppitade ɗum? Saabu kanko o wi debbo o ko bartiɗo, koko tawi ko waɗi ko, ɗum noon kanko haaju mum ala e mo, so yiɗi maaya. Mbate bartiɗo ene foti toppitede walla fotani toppitede? So tawi ene jaabe ko onon jaaboto. Oɗo nawli ko haalnama, wiyama ko nde gorko o wimo o nawliri tan, Allah e kiram o yari acide o wi omo warto. Mbate oɗo ne no waɗi ni? Debbo mo ganduɗa kirɗoma ha ene warto. Mbate oɗo aɗa foti fottude ɗum, nawa ɗum galle maɗa, aɗa safroya ɗum ha sella. Sene jaabe ko onon jaaboto. Oɗo debbo joni o saframa, o arti. Mbate omo wiya, mbate omo jogori wiide gorko o yo seer debbo muɗum oɗo, joom suudu muɗum oɗo, mo ganduɗa waɗanimo teddungal, waɗanimo moƴƴere, walla ala, o patan gorko o kontina dewgal muɗum, o arta ɗo wonno ɗo, fijirde jaleɗe wonta hakkunde maɓɓe. Debbo o kadi gonɗo teeru o wimo, kala nde o dañi haaju teeru ga, so telefoni ɗum ma neldumo oto, oto o aranamo, awa yetto toon, o wona toon ko Allah haaji, oto kadi nawtamo. Bandiraɓe sehilaɓe, musidɓe tedduɓe, mbate oɗo kirnoɗo, oɗo debbo wina warto, mbate o dañi jaatigi kanko ne to teeru to, walla o dañani? Mbate ko gorko o tan dañi jaatigi teeru, walla ala ko kamɓe ɗiɗo fof dañi jaatigi to teeru to? So tawi ene jaabe ko onon jaaboto. O ko musidɗo moon Ibrahima Saydou Kane, accon hakke jaafoɗon. So wonko weñe haala hen o, wona ɗum wonno saago men, ko neɗɗo wayi noon. Neɗɗo ene manki, kadi ene mankini. Allah noon ko pewɗo pewnowo, yo hollu en lawol pewal, o rewna en hen. O ko musidɗo moon Ibrahima Saydou Kane, ɗaccon hakke jaafoɗon. Yo Allah hollu en ñande wonde, on jarama. Jaafoɗon.